ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dondu ali wuri keɗele gijilona sadela wodduru nima kundela tohomaji garli ko on waktu yoni ha to tiggere kame jammele nder galle alhaji adama sall eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men jokkodiral hakkude leydi sénégal kame turki ɓeydima ɗum ko kikiɗe hanke o hooreji leydi sénégal hono président Macky Sall kame ambassadrice mo leydi turki to jamñaji guddi toon isin mawɗo no feewi taw ko isina gollinowo sukaɓe yonɓe e nder gendi leydi sénégal to leydi Mauritanie hanki o hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani waɗi jillu mum yogay cuuɗi safara tawiteɗe nder noksoɗa taw koye jillu bettere ma en ketto e nder kabruji meɗen musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbotia to leydi Mali ko pelɓodiral manggal hanki waɗi e nder diwan mo Bourema ɗum ko hakkude armée leydi ndi kame ex hoɓel mo Touareg jeeyi sababu koninkoɓe sappo fama mbasi hen pittali men kene tolno 40 en jeegomo jiyaɓe ɗen pelle mbasi hen pittali mumen to leydi Libye ha hande ne jokki limde mayɓe mum kene tolno e ujunnaje ɗiɗo e temedde tato neɗɗo wasɓe pittali men kene tolno e ujunnaje joyo woni ko majji ha ɗo cuwa taw yitede kabruji men mana en ha to Maroc Niger Ghana Togo ma en kettoyo musidɗo men Cheikh Oumar Dia ma arta men toon to Mexico ɓe o yewtidi ko fate banggue ɗanniɓe e nder caɗele mawɗe ɗe dañi toon joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen giɗo Allah laktuɗo oɗo hen suka gorko so tawi kay mo wuuri walla ni o wurani kanko non inde makko ko Samba Hammada Cubbo o jeeya ko nokku biyeteɗo wolum hatar o jeeya o yalti toon gila tan 2020 kanko no wonno ko aga baali caggal non ko ɗanni ko o wontino ko jeeyowo hakkude Kaolack ha fayenma toon to leydi Gambie kanko on biyetenoɗo walla mbiyen biyeteɗo Samba Hammad Cubbo mo ganduɗa hakkude duuɓi 44 hakkude duuɓi 44 54 54 heddiɗo no fotata yarude jinnaɗo makko noon wiyete ko Hammad Amadou Cubbo so tawi ko nene makko wiyete ko Farmata Boubou Lam oɗo saaha noon ko goƴa mawka no fewi wonande jinnaɓe makko e koreji makko kala e dendagal bandiraɓe kala oɗo saaha gam teskede kene tolno e lewru ustare makko walla jaltugol makko aduna arino toon to wolum ha tara ko ɓoyani ko kadi won goɗɗo kadi holliti wonde o yalti aduna kono ɗin konguɗi kala ene manki labde ɓe no fewi nde tawno sifaji ɗi ala kala koɓe paami en haydara oɗo sahno ɓe pelliti wadde erago kala kay wonande jiiɗo biyetenoɗo Samba Hammad Cubbo mo duuɓi 54 55 56 jeeyaɗo to wolum ha tara taw kadi ganduɗa ko wonanno ko hedde leydi Gambie ha fayma to Kaolack e nder leydi Sénégal gila 2020 omo noddanno noon e kala saaha ɗiɗo dumunnaji foof noon o noddani koreji makko aɓe jiiɗi andude hen ko laaɓi so tawi kay mo wuuri walla o wuurani kala kam bawɗo andude ɗo hen yo tinno jokkodira e mabɓe addanaɓe ko ɓuuri labde no fewi saabu oɗo saaha haqqillaji mabɓe kala ko jowiɗi so tawi noon woni on keeɓi wonande ko fate banggue fannu oɗo hen suka gorko jokkodirtono koye tonggode 00 221 77 937 27 13 walla mbaɗan 00 222 numéro leydi Mauritanie 47 65 11 55 walla mbaɗan 00 222 49 43 03 à 80 69 jaafoɗon 00 222 49 43 03 à 69 giɗo Allah noon laaktuɗo oɗo hen suka gorko mo ganduɗa hande jinnaɓe mum kala haqqillaji men kala ko jiiɓiɗi ala ko jiiɗi so wona fawde e makko yittere yettinɗo hen ɓattaki o ko Cheikh Oumar Cubbo taweteɗo to wolum hatar jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne duwo nde jomiraɗo hollita beele kadi ha jinnaɓe mbawa yewtade
non jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe janbitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e tati silto hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men ɗemgala pular ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jeheten ko ha toon to wolum hatar oɗo hen suka gorko nottotoɗo Samba Amadou Thioubbo mo duuɓi capanɗe tati mo duuɓi capannayyi nayyi walla duuɓi capannayyi joyyi walla ni duuɓi capanɗe nayyi e jeegom mo ganduɗa guila 2020 yalti to wolum hatar ɗan nottono ko toon to leydi Gambie walla ni to Kaolack nder leydi Sénégal hadema ko ɗannano wonno ko Agabali caggal noon ko ɗanni ko mo jokkodirno e jinnama ko mo nodda kala e saha caggal noon o majjiriɓe ha laaɓi oɗo saaha noon kene wona joni lewru aɓe keeɓa ɓatakuji walla ni ɓe keeɓi tan nande wonande o yalti aduna kono gueɗe ɗen manki labdeɓe noɓe naniri ni ko ɓoyani ko kadi wullago makko wongo ari kono iwrataɓe tan koye guure goɗɗe elle min nani elle ko kanko walla wona kanko ɗum noon hande o ɓe donki anduni ɗo yalti aduna ɗo wiya ɗo ɓe donki kadi famde hen haydara oɗo sahano ɓe donkiti ɗanade ni ñamde ni yarde ni foftade ala kay ko woni goƴe mabɓe kala so wona kala kay bawɗo andude oɗo henna gorko nottotonoɗo Samba Hammada Thioubbo mo ganduɗa bamum wiyete ko Ahmad bamum wiyete ko Hammad Amadou Thioubbo nene mo wiyete ko Farmata Boubou Lama ɗum noon yo tinno waɗa feere wawa jokkodirde mabɓe taw kay sa yiiɗi jokkodirde mabɓe ko 00222 47 65 11 55 beele mbawa jokkodirde mabɓe jokkodirta koye Cheikh Oumar Thioubbo guiɗo Allah noon jiituɗoɗo henna gorko ene wuuri walla ni wuurani ko wonde kala jinnaɓe jiiɗi tan hanti ko yewtade nde tawno e kala saaha ne nana kabruji ɗi laaɓani ɗumen kala gartaten koye jokkodiral hakkude leydi Turquie kam e leydi Sénégal ko mbiyata Big Om
ɗum noon hanki udditama on isin ngarɗuɗo ton to jam ñaaƴo e tawtorede hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall kamne wonde Nour kamne wonde Nour Chagam taw kadi ganduɗa ko on woni ambassadrice mo leydi Turquie jooɗiɗo to Dakar on isin noon ko isin mawɗo no feewi bawɗo kadi gollinde sukaɓe yonɓe no feewi no feewi no feewi taw kadi wawi tigi ko fewnude ko wayno tappiji ko fayanma canapéji e leecce e gueɗe paɗe almowaruji kame gueɗe goɗɗe kala kewɗe ma waw naftude ni ha fidde l'ouest kala nde tawno ko isin bawɗo yadude e jamanu wi jayde wiyetede AS ɓe kolliti Abdoulaye Daouda Diallo mo ganduɗa kam ardi conseil économique et social environnemental taw kadi ganduɗa oɗo hanki saaha joɗodima e mawɗo leydi Sénégal kono noon ala kala ko gasi taw caggal miccademo beele wo jeeta hande Benno Bokk Yakar walla ni APR hoore mum walla ala o wonat tan kankone gembiɗo gam ƴamde leffol laamu e wiide jani AS oɗo saaha ɓuuri ɓattade ko yidde wonde candidat ko ay wonde kala aljuma paaɗo ma wayaltin haalandema ko kanko on Abdoulaye Daouda Diallo goɗɗo jaltinɗo haalande muɗum ko Mame Boye Diao on noon biyeteɗo Alpha Amadou Diaw mo ganduɗa ɓurɗo andirede Mame Boye Diaw kam woni gaddiɗo caisse de dépôt walla men caisse d'impôt oɗo sa ittama e golle mum ɗum ko hankinde waɗi conférence de presse muɗum o holliti ko candidat e sumgoji payade ɗi siftinde moon kankone ko jaadunoɗo mawɗo leydi ndi Sénégal o holliti caggal kay mawɗo leydi ndi suuɓi ko Amadou Ba kankone o suuɓima yarude banggue makko kankone woni maire wuro Kolda maire commune Kolda oɗo saaha noon o holliti o jeeyama e ƴamoɓe leffol laamu 2024 o erima yadimma ko kala nde moɓodirta kamɓe kala beele o wawa dañde a Paul Go Kermassara heeɓi nden kay kisal ɗum ko caggal hanki onde uddita toon brigade de recherche de la gendarmerie nationale ɗum noon udditama toon hanki bâtiment mawɗo jaaduɗo jamanu e tawtorede khalifaɓe diine aada taweteɓe diwano e laamu kala e tawtorede jagorɗo konu mo leydi Sénégal ɗum noon ko gam ɓeydude ƴellidde nden ka e kisal e Kermassara ha e ko taari ɗum kala caggal nde o yaltini konnguɗi makko ɗi jooɗaɗi no feewi kanko Cheikh Ahmed Cissé ko wona ɗum ko noon diɗɗal taw kadi ganduɗa ko ɓen yaadiɓe oustage wonande oustage Mouhtar Sarr e yaadiɓe mum hanki porti plainte ko wona ɗum ko porti plainte ko wona ɗum ko kadi pelle goɗɗe almameɓe jangguinoɓe Qur'ana porti plainte uji tati gam wullitade wonande konnguɗi cofɗiɗi o haale alqur'anil karim e kala saaha haalde moye almameɓe ko yooɗani no fewi ɗum ko caggal wonande de ɓen caggal ɗum ko hitande yawtunde caggal nde nanggano to juma goto wonande worɓe ɗiɗo ene mbaɗa ko fewani nden o holliti wonande yo kappotaji coode ha heewa nawe nder jumaji ɗi haalin haala cofka no fewi jeyino sababu haw nanggue ngol lawol kadi nder haalande makko kanko no ɓuuri wawde wajade koye réseaux sociaux wajoto ko diine l'islam kono konnguɗi ɗi o haalano e qur'ana ɗemgal makko taati o haali konnguɗi cofɗi no fewi ko fati alqur'anil karim ɗum jeeyi sababu jamra yaltinimo ha laaɓi cetal mum teni erima autorité ji leydi ndi ne mbawata nanggudemo oɗo saha noon ɓe portima plante yeeso procureur de Dakar près de tribunal de Dakar ene gasa mawnoti kono kanko Cheikh Ahmed Cissé o ñaguima yafuya kala ko wawno a haalde hena keddorɗen koye leydi Sénégal gattaten koye fitinaji bannoɗi toto ɓeɗeɗo hasum toon e tawe toon to Kédougou ha jeeyi sababu yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men ken tolno 17 nanga hen 14 ɓe 14 gañi hen jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingola woni Antoine Félix Diome waɗi toon jillu muɗum yeehi ha to hôpital gam salminude ñawɓe ɓe ko wona ɗum ko kadi o arti e laɓɓitinde wonande ko jeeyi sababu dartingol e ƴettugol wonande ɓen gollotoɓe gueɗe ko fati banggue mina to leydi Sénégal kedana joni Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa ko gandi mawdi yadannoɗo e landa Pastef mo Ousmane Sonko hande dossier ji mum udditama juge Oumar Maham Diallo holliti oɗon dossier caggal kay nde o waɗi lebbi jeegom walla nde o ɓatti timminde lebbi makko jeegoma oɗo saha noon so rena kay koko ɓuuri tekkandemo jogori kadi yande cogdi makko ɗum ko caggal on dossier nde waɗa hen yinnodemo ɓittinde leydi ndi e dillinde leydi ndi
e noddude seppoji e yidde yerɓinde laamu leydi ndi keddoɗen koye kabaruji men nder leydi Sénégal ko fate banggue cottal ngal ɓe mbiyata projet walla mbiyana lancement des projets ko fate banggue taxaw jigéen yi ngal cotal umminama hanke o to Matam ɗum noon ko fedde darnide haqqe suka debbo tawɓe inni ɗum ko MGE taw kadi ganduɗa nden fedde sukaɓe rewɓe wallide ɗumen taw kadi tawtorede adjoint au gouverneur de la région de Matam woni Aissatou Diallo Bodiane on noon wawi tawtorede ne wonde ndeyi Fatim Ndaw gardiɗo ngal cetal kamɓe noon ɓe darani ko haɓade dewle sukaɓe tokosɓe ha tenti kadi ko fati banggue rende debbo ha tenti kadi to banggue woni gueɗe kaddule saaha koɓe kadi wonande sukaɓe rewɓe mbaɗe dumen ɗum jeeyi sababu ndeɗon jonde gendarme biyeteɗo Moussa Faye kame tatto maldiɓe muɗum ma daro e yeeso suudu ñawore ɗum noon lattoto ko nogase jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen gam tumedeɓe aɓe gujji kene wona 240 ordinateur taw kadi ganduɗa koye gollorgal ngal ɓe goni ngal jeheten ko ton to Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo dental fedde andu dinema ko jangguinoɓe Pulaar duɗe taw kadi ganduɗa koye région ngaji kewɗi ɓe lulima lulde mabɓe to guesa ceerno ɗum noon ma en ketten Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Sara Abdoulaye Sarr mi salmina mi jurimama no fewi mi samdinagal weltare TV denagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema kabuji men ɗo e nder wurwutoɗo ngo Madina Gounass. Sara Abdoulaye Sarr fedde andu dinema ko fedde desde janggude e jangguinde ɗemgo men Pulaar e nder diwanuji Ferlo hono kadi e Fouta e nder région mo Tamba région mo Matam e région mo Louga fodde duuɗe 37 ɗo saaha janggoje hitande hikka nde ko ɗo tawete e ɗiɗo rengaji mo kala hitande noon tuggue rawane faade hikka Sara Abdoulaye Sarr eɓe gara ɗo e nder wurwutoɗo ngo Madina Gounass dakade guesa ceerno fodde balɗe ɗiɗi remde toon e warñude toon e tampande ceerno kono kadi ñalawma tataɓo ɓe mbawa wadde ziar mabɓe arde ɗon ɗo yeeso ceerno e jangtonaɓe ɗum kono kadi e salminde ɗum e juurade ɗum e hollide caɗele mabɓe e nder jangde nde ha e ɓuura tawete e nder jangde nde ceerno wajoɓe wasiyoɓe hen kono kadi waɗi hen duwaw kamɓe ɓe ɗon ɓe koɗiri hikka o ko duuɗi 37 no mbiɗen ni kono kadi fodde ujunaje 4 fawɓe enen jangga eɗen duuɗe ene région mo Tamba région Matam e région mo Louga ko ɗo juɗɗe e tawete. Sara Abdoulaye Sarr ɓe gari gargol timmugol gargol bangol fayida kono ɓe mbaɗi koɓe mbino wonni ceerno weltare ɓeydare ceerno wasiyaɓe goto kala nde tinnoto fodde ɗo woni ɗo anda kam neɗɗo kala ko mbawɗa wadde kala ɗo mbawa darade andu ko Allah rafnoma ɗon wadde ne mbawa timminde golle ha timma mbawa moƴƴi ɗum ha moƴƴa beele ko mbawata ɓoddu ko moƴƴa mbeɗa an hoore ma kadi moƴƴora hen e jettiɓe jardem no fewi Sara Abdoulaye Sarr ɓe ñalawma hande o ɓe mbawi hodde e guure mabɓe e nokkuji mabɓe e nder région mo Tamba région Matam e région mo Louga goto kala to ummorno e nokku muɗum wondi weltare ɓeydare mawde ñagama Allah kadi nde tawtirde kadi mo woori wontude jaam e celele kisat Sara Abdoulaye Sarr en mbawata darnude en ciftani musidɗo men mo ganduɗa ko Amadou Issa Keɓe bande gollotide golle mantide guettanaɗe yimɓe kumpa ko fate ɗin habruji kewannoji tawde diwan mo Ziguinchor e ko takki ɗum e ko ta ɗum. Sara Abdoulaye Sarr musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɗum am dinama nde Sarr Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo ciftorɗa musidɗo men Amadou Issa Keɓe Dakar o wani on lulinoma toon to Dakar Madina Gounass ane makko e ceerno Ahmad Tidiane Ba to kay heyɗi e dendagal tawtoraɓe kala ne wonduno e ceerno Ousmane Ly ɗum noon kankoɗo hen wonande imam oustaz jangguinowo moƴƴo kewɗo gandal jankiniɗo mo yimɓe kala cikkanno ni elle anda haydara woni oɗo henno biyeteɗo Amadou Issa Keɓe saabu yimɓe heeɓe cikkata sa woni jayi janki tan elle a janggani Qur'ana walla ni sari walla haydara anda neɗɗo wawi wonde ceerno mawɗo joguiɗo juma e jama taw kadi ganduɗa ko kettinaɗo gandaɗo taw ko journaliste yagal ko meccal tan hatta neɗɗo wawi wonde almudo timmuɗo wona journaliste kono enen rendo men ngo sikkata sa woni journaliste walla goɗɗum tan ka gendiyanke ɓe cikkata gendiyankagal e almudagu no serti
ko gotum ɗum noon mbasen sernude ganden gueɗe ko ɗe gotuma kanje kala ɗe mbawi yadude nde tawno almudo so woni journaliste sene habra kadi hunde ne ɓurani hay dejje haqqille nde tawno ene jogo sifa nedi ne jogo kadi sifa humpito nde tawno mo humpiti ko Allah haali omo fota andude ko foti haal e ko fotani haalde Amadou Samba Lo sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie tawaten toon ko musidɗo men wonande Alhassan Oumar Mbodj gorko mo Saare Ndogguma aranene kabruji men leydi Mauritanie Alhassan Oumar Mbodj jaam hiire maɗa. Jaam hiiri toon Sar Abdoulaye Sarr kabruji men tengtuɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o jaslare 13 lewru siltu ujuna ɗiɗi e nogas e tati horejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani yillima e jillu bettere to safrirde mawɗe woni safrirde hono ɓernde cardiologie e safrirde neurologie noddeteɗo hôpital Dia o jaari o mani e ɓen safroɓe arɓe e waktuji mumen toppitiɓe golle mumen o wi yoɓe ɓeydu tinare e no fewi ko non noon o ñiñiri ɓen ɓe garani e golle mumen toppitaki golle mumen o ñiñiɓe ɗo fewi e ɗin nokkuji tunguɗi no fewi o holli hen mettere makko no fewi o yaali sako hôpital foti ko laɓɓinede ha laaɓa o rokkiɓe wasiya noon nde goɓe tinnoto e ɓen ñawɓe nde tawno rafi ɓernde hani e rafi ɗaɗi ko farɓe toppirede no fewi ɗum noon caggal jillu makko e ɗiyen taw kadi ko bettere e ɗin sancieji tatti mawnude gonɗiɗo e nder Nouakchott woni duuɗal jaaɓi ha terde woni taw kadi ko échangeur golle to Hayyin Sakin e nokku taw kadi ko numérique taw ko baɗatano ɗo e nder laamorgo leydi hono Mauritanie caggal jillu makko noon bettere ko toon tigui ɗiɗo cafre ɗiɗo o wawi hono o yillade ngam kay e bettere amo jokki noon wadde e ɗe gueɗe baɗe ni kawgel taw ko jangguinoɓe nodduteɓe prestateur uji ɗo e nder laamorgo leydi Mauritanie jencundi yalti ñalawma hanki 12 lewru taw kadi ko surtout ujuna ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Hamoud Ould Mohamed délégué ta Azour waɗi jillu mum eɗe ñalɗi pofteteɗi toon to diwan Barakna o gasniri noon jillu ngu ko wuro ɓogge ngam humpitade golle fedde ta Azour e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi battani société noddeteɗo Matel ko communication wawi wallude ɓen aboneji mumen fodde minute aji 10 taw kadi ko ballal ɓe dokki hay mbuɗo a yoɓata ngam jokkodirde e ɓen taw kadi koreji mumen waɗɓe toon to leydi hono Maroc ngam kay ƴewde e nden yerɓande mate ala ko heeɓi ɗumen taw kadi e ɗen yerɓande ɗum noon e kala ñalawma fodde minute aji 10 jomum ene wawi wadde taw ko étoile 212 waɗa diése wawa jokkodirde habrodira e koreji mumen Wolde Vision ɗo e nder leydi hono Mauritanie waɗi moɓodiral mum hakkude mum e sukaɓe toon to Nouakchott banggue worgo noddita kono Riyad ngam wadde hirjino ko fati kay e haɓade e desgol mumen taw ko law ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno kadi ñalawma ka udditi e dendagal ɓen sukaɓe noddeteɓe FY23 AP to Riyad to taw slogan mabɓe ko non au mariage des enfants tous pour une Mauritanie sans mariage d'enfants woni ɗum ko haɓade kay e resede law kamɓe foof ɓe mbaɗa moɓodira mabɓe ɓe denta ɓe kaɓo ɗum wonno ko ñandede dewo hoore biir 10 lewru siltu ujunaji ɗiɗi e nogas e tati toon to stade mabɓe nodde stade taw ko Riyad barngu noon taw tarama ɗum ɓen taw ko terɗe Wolde Vision société civile jinnaɓe sukaɓe hani ɓen taw ko invitaɓe e tawtorede oɗo ñalawma mawɗo ɓe mbiɗo fandarde noon ko yidde kay haɓade ngal ɗo taw kadi ɗum ɗo e haalandeɓe hal caɗele gonɗe kay e resede law e caɗele mum hani e dewle ɗe e foof ɓe mbaɗi ɗum hirjingu taw kadi ko timmugo taw kadi ko e nder holludeɓe jaati ko woodi ko enen cifti tan Wolde Vision ɗo e nder leydi hono Mauritanie dañi duuɓi 40 ɗum noon ɓe mbawi kadi mawnide ɗum e tawtorede sukaɓe jinnaɓe mumen e dendagal ɓen kadi taw kadi ko Mauritanie naaɓe Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum tengti e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw koye dande Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndoggo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV
yo assalamu alaikum komin kal yo jam jogomi jogomon golle ma jodi pewi ceerno Oumar Alhassana Mbodj ñaggima yafuye seeɗa to banggue technique o sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali hanki o sanga 10 heures subaka ko pelɓodiral musgal waɗi hakkude koninkoɓe leydi ndi kamene wonde fedde Touareg innirteɓe CMA taw ganduɗa ko rebelle mo azawaɗa kamɓe pelɓodiri hanki to Burema ngal pelɓodira noon jeeyi sababu ha ganduɗa nder communiqué mo armée leydi Mali yaltini ɓe kolliti kamɓe armée leydi Mali ɓe mbasi kene tolno e koninkoɓe sappo kadi ɓe gañorama ken tolno e sappo e tato koninke kono kamɓe ɓe dañi teɓɓidde pittali kene tolno capanɗe nayo e jeegomo taw ko ɓen seɓɓitiɓe joguitinoɓe armée ji ene hen gandiji ɓurɗi mawnude biyeteɗo Souleymana aga Inawa ne wondi kadi goɗɗo biyeteɗo Abba Hamma aga Sarifa ɓeɗo hen ɗiɗo mbasi hen pittal men taw ɗiɗo hen ko gandiji mawɗi no fewi ɗiɓe keptini kene tolno e otoji nogasa taw ko CMA woni koɓe duppi hen kamɓe matériel uji kewɗi ko wona ɗum ko waɗi kadi konguɗi goɗɗi wona nder len fedde rebelle ɓeɓe pottitiɓe ɓenne kadi kolliti ko kañumen gañi e nder ndeɗo hen wolde armée leydi Mali kañumne holliti ko kañum jeeyi ndeɗo fiyande ko kañum fi nde fiyande caggal nde ɓe jinno fiide mum fiyande ɓe darti fiyande mabɓe folti fiyande ɓen rebelle noon kolliti ko fiyande mumen ɓuuri ŋerde fiyande armée leydi Mali ko wonde kala moni kala no fotto ne wiya ko kañum gañi kono ɗo hen communiqué ko fate banggue koñinkoɓe sappo mayɓe ɓe ko armée leydi Mali yaltini ken wona capanɗe nayo e jeegomo ceɓɓitiɗo ɓeɓe jooɓi pittali mabɓe holliri ɗum ko armée leydi Mali to Mali keddotoɗen jaltugol MINUSMA laafaji mbulaji e nder leydi Mali taw koye dawal ɗimmal siftinde moon dawal gadigal ngal wonno ko 2 juin 2023 kene tolno e ujunere e temedde ɗiɗi koñinke taw hen temedde joyyi ko police ko fate banggue jonde hakkude wonande jonde hakkude directeur gardiɗo l'organisation internationale taw ko ambassadeur Modou Diallo dañi waddude conférence hakkude men colonel Souleymana Dembélé gaddiɗo DIRAPA mo leydi Mali ɓe kolliti dawal ɗimmal ngala koɗo tan e capantati goo lewru décembre kene tolno e ujunere e temedde nayo koninke taw hen temedde jeegomo ko police ma mbaw yaltude leydi Mali inde mago ko Mohamed Youssouf Bathily innude ɓuuri andirede ko Ras Bathia hanki yaltinama to kasso mo Bamako nawama to kasso mo Kulikoro yaadiɓe makko taw koye cetal CDR kolliti oɗo saaha gooƴe mumen mawka no fewi ko saabi o weddoya to kasso mo Kulikoro siftinde on kanko Ras Bathia o nanggano ko sappo e tati lewru mars e nder ndeɗo hen hitande ɗum ko caggal nde o haalno ko fate banggue mayde gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Mali woni Soumaïla Boubey Mayiga mayiɗo e clinique e nder Bamako e hoore mum haw holliti en ko laamu leydi ndi oɗo saaha yooɓi fittade makko ɗin konngudi noon ala kala dalil mo addi en jeeyi sababu noon o nangga o weddoya toon to kaso kono waya hano goto mo yaaduno mo mbiyata madame Visser Mami Rose onne kadi ko caggal nde holliti gurdam leydi ndi ne seeri ha ɓurti joofi peɗeli laamu transition kañumne guila nden ne tawe kaso CDR noon ɓe erima oɗo saaha laamu leydi ndi nde ɓurata acciddeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade goɗɗo kadi tawete nder kasoji ɗi Bamako ko Ben le Serveur woni Adama Ben Diarra kañumne goto tergal jeeyngal e CNT mo ganduɗa koko jogori wasde poste muɗum ɗum ko ñalawma janggo alhamis o jogori darade e yeeso suudu ñawore procureur noon ñaguinomo yo taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso ɗum ko caggal nde o joofino peɗeli ko fate banggue laamu transition ɓoygol muɗum gam hollidemo wasdeɓe yaadude hen gartaten koye CMA woni wonnoɓe rebelle ɓe Al-Jawad ɓe kiidal ɓe kolliti maɓe gummin haare guerre cattuɗo no fewi faade laamu leydi Mali oɗo saaha mo goɗen caggal sifande Alger wonani hankkadini sifande ɗoftande sengi wi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry lawol haafiya fayma timbi ka fayma Médina ɗo hen ko sappo e jeeɗiɗi kilométre kono ɓe inniri lawol ngol ko l'enfer
woni ko lawol jahannama tan cattugol no feewi 17 kilométre oɗo hen hadema ɓennude ɗum tawɗa an kala anci gurdam tene kadi tawɗa nattini yidde wurde Allah e lawol ngol bonde ko lofu bongo no feewi ko ɓakke ɓole gasɗe ɓole otoji kewɗi ko ɗon kewi garde motoji kewɗi ɗon kewi heddade ko heddi ko kala ko diƴƴe kame ladde ko ɗon tan lawol woni kono ngol lawol ko bongol no feewi faade piita ha vraiment laaɓe oɗo saaha memotago ha tentiɗo e wona ndungu tene oto ne wawi wadde hen waktuji 15 taw yaltani ɗon ɗum noon ɓe erima laamu ngu haɓe tampi ala ko gasi ɓe inni ɗon tan ko lawol jeygue cattugol yaade no feewi awa ɓosde ko foti no taɓal taw oto natani e gaska ɗum koma poussé ɗum koma fooɗe tene kadi ko ɗon tan lawol woni tene kadi alay saago tan ɗalle a godata seppunoɓe seppoji kaɗaɗi taw koye 2 septembre nduɗo hen lewru ha jeeyi sababu noon yimɓe jeeya mbasen pittali men police gendi leydi ndi riwti kala ko fate banggue teddedi fawade ɗum ɓe kolliti ko fate banggue ɗiɗon wargoji ala kala ko moddi hen e juuɗe mabɓe haydara to Niger gonnoɗo hoore jagorɗo leydi ndi kadi wonino gardiɗo suudu sarɗiji leydi ndi woni Hamma Amadou mo ganduɗa badanoɗo exil toon to leydi France gardiɗo parti moderne arti e leydi mum ɗum ko hanki o iwi to Paris yaɓani ñame lamorgo leydi Niger wonino hoore jagorɗo leydi ndi hitande 1995 capanɗe 95 hitande 1995 capanɗe 96 kadi hitande 1999 ha 2007 woni hitande ujunere jeeɗiɗi e laamu Tanja Mamadou ko ndena laamu makko yani Mohamed Youssouf nde ƴetti laamu nde on saaha dumbinomo ko heewi caggal noon waɗimo exil fayi toon to France caggal nde o tuuma e jeeygu bebbeji ha wontinimo caɗele mawɗe no feewi o holliti oɗo saaha gartugol e leydi makko no kadi o yaadani e miijoji CEDEAO ɗo yiɗi fukkude e nder leydi Niger to Niger keddotoɗen Niger armée leydi ndi walla mbiyen koñinkoɓe joguiɓe laamu leydi ɓe taaƴi jokkodiral gonnongal hakkude leydi Niger kame leydi Benin ngal nandiral ciifonongal guila tan 11 lewru juillet woni 2022 gam jokkodiral hakkude armée ji leyɗele ɗiɗɗe gam habtade ɓen seɓɓitiɓe ɓe taaƴi ngal ɗon jokkodiral gam fayde ɓe Benin oɗo saaha kañumne jeeya koye añɓe mabɓe yiɗɓe yande mabɓe e kala saaha to Niger keddotoɗen Paris la France erima laamu leydi Niger nde accitta ko ɓuuri yawde France naajo jaggaɗo toon guila jeetati nduɗo hen lewru biyeteɗo Stéphane Julien mo ganduɗa kam woni conseiller français to banggue wonande to banggue étrangère nangaɗo guila jeetati ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gendi leydi Niger keddotoɗen koye kabruji men jeeyeten ko ha toon to Ghana kene tolno e tonnuji 5 huuɗo bonko ko kam tetta to Volta waɗɗani keerol hakkude mabɓe Togo tetti ɗum ko service migration ɓen tetti ɗum sara wonande leydi Togo ɓen kadi dongonoɓe ɗum nanggama koye sakuji jeetati bahlaɗi mbatta gueɗe guura taw woni nder ko drogue bonɗo no feewi Togo Benin Nigéria Niger ne fonno tawede hen taw koye fannu CEDEAO ɓe darni catal opération to banggue ɓe indi ɗum ko safe deman taw kadi ganduɗa ko fade banggue nden kay kisal golfe de Guinée to banggue maritime wotto waɗede pilotage ɗum noon ma duumo hanki o heccanki o 11 ha 15 nduɗo hen na lewru gam heblo ɗum noon fuɗɗoto koto kaggulaɗe mo kotuno to leydi Libi ha hande ne jokki yiilade mayɓe mum service fabotoɓe ne jokki yiilade ɗum ko caggal nde wem peƴƴirde innirade Daniel Foussi Barasa naate guure kewɗe no feewi yimɓe hewɓe jooli kuɓeji kewɗe berguiti hunde ne hulɓini wayi tan kono aduna koko gasini kene wona ujunnaje joyo majji jaade ndiyam cuwa taw yiitede ujunnaje 200 ɓen jiitamane maayi windere nde no nelda balle men ko wayno France Algérie comité international union européenne kala kolliti ko ɓuuri yawde ballal timmugal nde yettoto toon to leydi Libi gam fabadeɓe nde tawnoɗo saaha ko jaayiye mawɗo woni toon to leydi Libi ko wona ɗum ko noon sirtidon leydi Libi jogui ko gouvernement ji ɗiɗi gouvernement mo Tripoli kame gouvernement Benghazi ɗon ɗo luural manggal woni e nder leydi ndi to leydi Maroc roi Mohammed VI hanki yeehi toon to Marrakech
o yiya toon to hôpital ngam salminoyde ɓeɗon ñawɓe e gañiɓe ko wona ɗum ko rokkiri toon ƴiƴam kono kadi o holliti ɗele gueɗe kala ma toppite ha gueɗe ɗe ndewa lawol o semtini toon gondini ngam sunare makko mawde no fewi ɗum ko caggal dillere leydi musde wande toon ha ganduɗa ujunnaje mbasen pittal men ujunnaje gañi hen galleji nderguiti laabi kewɗi puusi ha ganduɗa won nokkuji ɗi jadirta ni haade men yaade to joolam jaberi jeeheten koye Cheikh Oumar Dia jano toon to Mexico bandira debbo goto giwɗo leydi Sénégal ɗanniɗo ari ha toon ne wonde rewɓe hewɓe ne fewi ma en ketto koɓe kaldi ko fate banggue ɗeɗo hen ɗalle nde ndewani lawol toon to Mexico Cheikh Oumar Dia. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Oko Cheikh Oumar ɗo e Mexico City sikki ala won bandiraɓe kawruɗen ɗo hen hayso tawi woni innitaki ni kalana en kam caɗele lawol ngol hono no mbinde ni ma en mbaɗo hen reportage taw ko keeriɗo bandiraɓe debbo jarani ni kada haala inde ma jarani kala gaɗa haala to ummiɗa e Fouta kono kam hol caɗele ɓurɗa dañji e lawol ngol. Assalamu aleykum mi salminimon onon foof caɗele min ɓuuri dañde e lawol he tawi tan ko haalde gonga lawol ngol no muusi trop ene muusi trop lawol ngol yaadu ndu no muusi ngabbude nde no muusi pont uɗɗi no muusi laanaka no muusi min ko laanaka min ƴetti ko risque min mbaɗi tene min gari kadi ha min naati Mexique kamin nanga min coka e kaso min goni toon presque 24 heures min puɗɗi yaltude tawi tan ko haalde gonga sinno ko hande hanki wonno hande mi arata min mbiɗa andi ɗum sinno ko hanki wonno hande mi arata mataw ko Allah haajiri ni tan lawol min ƴettingol ɗo lawol kono ngol ɗo lawol kam tawi tan ko haalde gonga ngol muusi trop même ɗo joni ɗo gonɗen ko Mexico City wuro mawgo ewa yama kadi onon keddora ko ina wona 300 kilométre walla ko ɓuuri ɗum mi anda ewa joni ɗo ko hôtel gonɗon pour kadi jahon mbate ƴettoton ko bus walla ala ƴettoton ko avion walla holko gonɗon dow mum oɗo sahaji ko bus min ƴettade koye lawol tan min goni oɗo instant kay bus min ƴettatte min ganda komin pottoyde kadi min mbaɗi tan koye juuɗe Allah hano min jottoyi foof kanjum ɗum jomumen ina jaaha mbate hadma ƴettude avion ko wiyede ma gona ɗo ko ina wona balɗe 14 ha autorisation ma yalta ko ɗen keñe jiɗɗa wasde wadde wat a heeñi ƴettoyɗa bis kam ko joni ƴettata ɗum jaaha kono so tawi wonti ko avion koma joɗɗa ɗo balɗe 14 mbati hadma joɗɗa ɗo balɗe 14 ka gaynuɗo kaalis walla ala ka keññiɗo tan yidde yaade mi wona ronkude haalis tan ko ƴettude décision tan min ƴettumi décision ko ƴettude bus min ƴettirani décision pour ƴettude avion wala ko ɗum tan wona haydara joni a haalnama danger ji gonɗi e ƴettude bus ɗi danger ƴettude bus ɗum woni ƴettude danger on woni ƴettude avion ay danger fuɗɗi ko dilla gummiɗa Sénégal aɗa ara nde ƴettuɗa taƴɗa billet ma aɗa ummo toon aɗa ara aɗa fayi Nicaragua dila nden kay danger gonɗa wato fawa tan koye juuɗe Allah juuɗe Allah pawaɗɗe yo Allah newnu lawol ngol won rewɓe woɓɓe garduɗa walla ala no woni kay rewɓe ha heewi rewɓe ɓe garduɗa ɓe ina jogui sukaɓe walla ngala sukaɓe mi yi hen goto joguiɗo cukalel nde jogui mo goto mo jiiɗa joguiɗo cukalel o hol jurumma e cukalel ngel tawi tan ko haalde gonga vraiment mi yurmima cukalel ngel par ce que cukalel ngel yaa ha waɗi faible e lawol ngol cukalel ngel sellani o ara reddude goto ɗum fof mi yii ɗum hen sa daarima tan a yurmotomo koten tumale meɗen pulloyo koten tumale meɗen pulloyo
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare tv ko noon ketti Cheikh Oumar Dia wonno wo yewtidanno ko oɗo henna suka debbo giwɗo leydi Sénégal ɗanniɗo e ɗiɗo hen laabi ɗi ndewani lawol joguiɓe caɗele mawɗe no fewi te eɗen gandi cukalon nde won tokka conne hen ɗanniɓe hedde duuɓi 18 nogas woni hen ne jogui ɓikkon te ndewi koye ɗiɗo hen laabi jaaha Mexico nanggue coke ɗeɗo hen gueɗe kala ɗe kala ñalawma jaynemo weltare tv ma ya ha to ɓuuri woɗɗoyde gam yoltande mon ɓesguji mon e andinde mon ɗiɗo hen laabi no mbayi hulɓinade e musde Cheikh Oumar Dia mamina gartoyema États-Unis de Amérique républicaine ɓe gudditi losko ko fate banggue Joe Biden ɗiyum nanguiraɗo gueɗe pewani beetoɗo saaha to banggue chambre moɓe gulliti o ma firtoye laamu Joe Biden eyi walla ala ko way wonde kala koye ɗin miijoji ɓe goni France jagorɗo Gérald Darman waɗi jillu mum to nokku biyeɗo monta nokku biyeɗo mento jafoɗon mento Alep maritime o holliti fandare makko ko ɓeydude nden kay kisol kerol hakkude leydi France kam Italie gam teskede ɗannotoɓe ɗane ndewani lawol migrant en ne kewi nadde nder leydi France to Russie jonde hakkude Kim Jong Un hakkude mum e Vladimir Poutine laatima waktuji ɗiɗi ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi kanko hoorejo leydi Corée du Nord o holliti maw ɓeydu jokkodiral makko e leydi a Russie to Iran hande waɗi hittande mayde suka debbo biyetenoɗo Mahsa Amina mo duuɓi no gasi ɗiɗi étudiant taw murnonoki fiya wattinde e kooma wasoyi fittade mum hande nde noon hewɓe garti e hollirde hen sunare mumen mawde no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garde en kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena